jamal hiire moon weltaare ɓi fulɓandu diine ma fe deɓlu sukaɓe afrique o beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam e duttima yewtere men foyre guennide heblanto ɗum musidɗo moon lamin baguiɗo pulaar hande nawri talata ma mbiyen mawbare nogasi ɗiɗi lewru mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi en duttima e foyre guennde Abdoulaye Sarr Mamadou Galye Ba Saydou Abou Ba golle moon jooɗi peewi Aboubacry Ba Hamidou Ba joom juɓɓuɗen yon gone jaam en calmini ceerno men Oumar Samba Sy weltanama e kuuɓal Amadou Ngatamari Ba ko noonne kadi musidɗo men Samba Sow ma mbiyen gorko mo 18 montagne weltanama no feewi musidɗo men Saykou Sow toon to Sandiara o weltanama e kuuɓal ko noonne kadi musidɗo men Saydou Ba weltanama no feewi toon to Sandiara musidɗo men Saydou Sy gorko mo Nere Ballaga weltanama no feewi lamtoro Sall Abdoul Toksel ceerno men Issa Dieng weltanama e kuuɓal bandiraɓe tedduɓe foyre guendi hande mbaɗeten ɗum kono pecci ɗiɗi ni ma en gara e wasiyaji Cheikh Sulemani Ball caggal ɗum natinen almami Samori Touré wasiyaji ceerno Sulemani Ball hoore fonde wonno koye lewru avril woni setto hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom o wi o wi fuutankoɓe on podino ardinde e laamu leydi moon kala udditan ɗon damal yaltini on e laamuji toñangge ɗi deeniyankoɓe e safal ɓe mbaɗata moon min Sulemani Ball mi felliti wonande on gardiɗo e uddide ngal damal alay saago noon wonda e dental e pellital fuutankoɓe fof tawa koye anniya ɓamtude diine Allah te wonda e muñal saabu Allah wondi koye muñɓe min noon ina wawi mi wasa dadde e nden haare kono ko cikkumi ko so waɗi so tawi woniri noon cuɓoɗon e nder moon almami gando nunɗuɗo mo yiɗa laamu aduna gardi noon ɗum koye moon ko nden pewoton kala nde jiiɗon omo fantino e rendinde jawdi aduna gittemo ɗum ne kepte e juuɗe makko kala jawdi ndi o heɓirno e toñangge so salima ndende kaɓone makko lomtinon ɗon gando goɗɗo tawa ko nunɗuɗo joom golle balle e kala noon hinde walla galle o wawi jeeyede woto fofo jaaɓe hinde walla galle goto heroro laamu leydi moon saabu ɗum wayata kono jawdi ndone tendi ni kala kanduɗo e ardade on hoto caloɗe o ardo on hoto mbare nayejo hoto mbare cukalel hoto ɓoore debbo janano saabu ɗum ɓuuri bonde e war hoore bandiraɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno wasiyaji Cheikh Sulemani Ball ɗum ɗo itta kadi koye deftere Cheikh Moussa Camara mo ganguel
deftere wiyetende Zuhrul Basatin kelle chapantati fay chapantati ego. Bandiraɓe tedduɓe ngareten ɗo koye almami Samori Touré. Almami Samori Touré jibinako hedde hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe tati to miñam Bala Dougou e nder leydi Guine hande ndi. O foola koto nokku ene wiye Guelouma nder Côte d'Ivoire hande o. O sanki ko ñande ɗiɗi lewru Corse woni juin hitande ujunere temedde jeenayi to Njoole e nder leydi Gabo hande ndi. Ko kanko sosno laamandi wasulu o darti naatgol colonial farayse e nder Afrique hirnange. Samori Touré jibinako heddi hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe tati to miñam Bala Dougou nokku gonɗo hande to worgo Guine baaba makko ko julanke koɓe noddirta juula.
o mawni koy afrique hirnange e yonta mantinirdo mbayligu sabunadgol europe nabe julagu mbaditinongu e europe nabe addini hunde dolaji afrique aldudi konon kadi kutorogol petelaji wayliri mbadiji golwole e nokuji he e itanduji nere temedde jetati e chapande nayi e jetati sofaji lamdo galli CCN ini wiye sori burama ndahi yumum samori hono sokna kamara mbatti dum kordo bandirabe tiddube de tawno samori alano on saha kalis ko sotiri ndimagu yumum o rokkiti hore makko on galle ngam rimdinde yum makko bandirabe tiddube ko dono jangi kutorgal kabirde ini wiye wonde o gollonima galle CCN be jeedidi jittati woni duubi jeedidi e lebbi jeedidi e balde jeedidi cagal dum wangisi duubi didi e der konu saranse waare mori ko ninke mawdo e der lenyol BRTN habdibe CCN hade makko rutade to koreji makko kamara en bandirabe tiddube hitandu jinere temedde jetati e chapande jeegom e go e der diyala o wada kanko samori kele tigi woni mawdo walde kodon o wondi hisnude lenyol makko e bone BRTN e CCN ni woni bandirabe tiddube o tafi konu mawngu o ardini ngu kadi bibbe babirabe makko e sihilabe makko koyde konu ngu nadgol sudan nde alhaji umar tal rutie jomum hitandu jinere temedde jetati e chapande jeegom en nayya ardinobe konu mum ngoni e feccitade laamu mum goto fofo ina sosa dowlo mum bangi e on saha bandirabe tiddube heddi hitandu jinere temedde jetati e chapande jeegom e jeedidi samori joginodo konu mum timmungu sara sanankoro fami wonde ina foti daranade gedi didi sosde konu mbawngu doftingu jogingu kabirde jeyenge kese kam e maade dowlatiido
bandirabe teddube ko nden o tuubi sabu makko famde ngotaagu laamu makko tugnoto koy diine dum kadi ina fammen en ko addani mo wiyede almaami so laamido gardido diine bandirabe teddube hitandu jinere temedde jeetati e chapande jeedide jeegom sa mori dañi hebde petelaji lowadi rewrude e colonie engle en bietedo sere lewon sofaji kunu makko jogino ko jasiije e labbe e petelaji di jidaani edi be kebi joni di ni woni bandirabe o ardi konungu o hepti kadi falnde bure der wuro sigiri aldu nongo kange bandirabe teddube hande hunde e den falnde woni ko der leydi gine e mali e hitadu jinere temedde jeetati e chapande jeedidi e jeetati o watti hoore makko fama woni gorko kono e der la maandi makko wasulu o wadi bisandugu la morgo makko o mo jokkondiri e la maandi tekrur ndi o herundiri to bangi julagu e diplomatie e hitandu jinere temedde jeetati e chapande jeetati go ciagal walde makko walde musnde sa mori hisni jimaandi mum e kankan wuro julagu mawngo ha arti non e julagu goro wuro kadi jimgo e mayo milo renirgo labi julagu kedidi bandirabe teddube hitandu jinere temedde jeetati e chapande jeetati e go la maandi wasulu tuggi koy sere lewon hande o ha yetti gine e mali e rew Côte d'Ivoire sa mori ina habano heptude laamu yon tokson kam e hisnude ngonka mum bandirabe teddube ni woni o muni jogodade e engle en wonnobe to sere lewon jotondire moje e jokkondire kadi e laamu diine Fouta Dialon jagundire gadide e tubakobe leydi Faraise bandirabe teddube e mayirde hitandu jinere temedde jeetati chapande jeedidi Faraise nabe puddi nadde e jimde Afrika hirnange umorade funange Senegal ngam yettade mayo Niger nder Sudan hande o bandirabe ni woni be eti kadi yade worgo faade tuddunde mabbe to Côte d'Ivoire e der dum be kawri e sa mori toure be nangundire mum e lewru cholte hitandu jinere temedde jeetati e chapande jeetati didi kono Faraise yani e konuji sa mori uddunodi kenyera bandirabe teddube sa mori riwtibe kono needi e jogitaaje konuji Europe nabi di payine mono feewi kanko sa mori ni woni o wadi fere kala mbele o mo hando Faraise kono ronki ha woni ni woni o iduri yaccinde la maandi makko faade worgo ngam hisnude jokkondiral e Liberia
ko nden tubakoɓe faraysé e gardugol gouverneur Antoine Kombe to Sudan e hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e joyi. Eti heptude o guirɗe kanŋe bure kono Samori dartiɓe ha wuli. Bandiraɓe tedduɓe, koni waɗi kanko Samori o fecci kono makko e koyɗe tati, o yaniri e kono colonial bangeji fof. O wawni ɗumen ruttade kono ɗo yahano arta fof. Bandiraɓe tedduɓe, Samori yaɓani ko haaldede nde o faami wonde o wawa dartade kono colonial ngu kewngu doole. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, o sifinanodiral mbiɗen o sifodiri e mabɓe nanodiral julagu ñande 28 nde wuro morso woni mboyi hitande ujunere jafoɗon lewru marsa woni mboyi hitande ujunere 1896. Ni woni o heptini jimadi faraysé dow fongo nano mayo Niger. Bandiraɓe tedduɓe, walde e polgu e hitande ujunere 1897 Samori tawi konu ni hingu ngu 33-35. Sofa jubbinirangu no konuji tubakoɓe jubbiniro noni, peccitingu kadi e koyɗe nayi. Peccitingu e koyɗe koyɗe ni woni e fodde 3 waɗɗiɓe feccitiɓe kañumenne e koyɗe koyɗe koyngal fofo 55 puccu. Kono faraysé ina fellinno hadde Samori titinde gonka mum. Ni woni ɓe goni e urɓude murtoji tirbiji ɗi natani e diine ɗi Samori laamino beele ene kaɓay mum. Ni woni bandiraɓe ɓe goni e gosirde laamu makko to banggue hirnangue, aɓe mbawna Samori sifde nanodirde e mabɓe. O heptina kadi jimadi mabɓe e ɗin nokkuji. Bandiraɓe tedduɓe, ɗum ko hakkude hitande ujunere 1896 fawi ujunere 1896. Nanodiral bisandugu e nanodiral ñaaka. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, e lewru marsa woni mboyi hitande ujunere 1891 kono faraysé e gardugol arsinar yani e kankan. Samori nde tawno ina andi paddoɗe wuro ngo mbawa falade o biji kono faraysé dartori hare bettel o watti bettude tubakoɓe yanay mumen. Woodi ɗo fooli tañde kono faraysé peggunoɗe dabadugu e septembre woni silto hitande ujunere 1891. Kono o ronki yaltinde tubakoɓe faraysé e nder lambani makko ha woni. E lewru juin woni korsé ha joni hitande ujunere 1892. Colonel Imbert lomtinoɗo colonel arsinar ardi tayre konu. Ni woni hepti bisandugu lamorgo wasulu to
to bangi goddo bandiraabe tiddube e gele en kanyum en ne dartini ko jeyannomo kabirde ko ngam doftade nanondiral Brixel ngal hitandu jinere temedde jetati e chapande jenay be calti yeyde mo kabirde ngal nanondiral jowtingal e usugol jeegu kabirde e wite ngal nanondiral jojugal ngam hadde njiyaagu Afrique naabe bandiraabe tiddube hankadi samori woni e ruppade kuccundiral konuji kono kala nokku mbo woppi o duppa ko wonno don fofa hala ba cer ni woni bandiraabe tiddube nden fere nde wadi leltini ngabbaago faraise kono kadi tajundirimo e nokkuji do kabirde umortonomo ko wayno Liberia ni woni bandiraabe tiddube o lunjitori bangi funnange hedde mayo bandama e ko moye ni woni on saha faraise kanyum ne falkisimo don do nokku mo ari o jeyaka e nokkuji di yinno jimde bandiraabe tiddube non be ngori hande bi samori toure yani e tayre kunu faraise bomi dum ha boni dum addani faraise ummanade yoftade e dabbunde fay ciedu wonno kadi ko hitandu jinere temedde jetati e chapande jenay e jetati ko e der dum tubakoobe nangi samori toure wendogo nogas e jetati lewru septembre woni silto hitandu jinere temedde jetati e chapande jenay e jetati to geluma e der leydi Cote d'Ivoire e jonchuyede to leydi gabo to wete njole ko ton o woni hawo sanki nyande didi lewru juin woni corse hitandu jinere temedde jenay cagal pawgal jofe bandiraabe tiddube ko dacci siki ala hen samori woni neddo burdo tampinde faraise e der diwan hirnange Afriko ko dum addani gendiyankobe Afrik naabe kadi limtudemo e jambarebe dartibe njimaandi kolonyal ha keddi hen bandiraabe tiddube masa makang jabate wadi makko tindinore inwe in ien age e hitandu jinere temedde jenayi e chapande jetati e jetati barnundi chief gol nanondiral kenyeba kura to samori toure wapanta faraise fongo nano mayo Niger hitandu jinere temedde jetati e chapande jetati e jeegom bandiraabe tiddube
didal dembaya jazz national maunini sa mori ender jimol mum regarder sur le passé jaltungol e itandu jinere temedde jenayi e chapande jeegom e jenayi jimol ngol ina jarfa dartugol colonial ngol sa mori touré darti e fuddode maade leydi guiné bandirabe tedube alpha bolondi jimo ko divar najo yimimo kadi e jimol mum biyetongol bori sa mori jaltungol e hitandu jinere temedde jenayi e chapande jetede nayi ngam siftorde sa mori touré bandirabe tedube baba mal woni baba baydi mal kanyum ni yimimo ele fol mum hitandu jinere temedde jenayi e chapande jetede joyya woni sa mori touré ngol do lefol jahol les bandirabe tedube wonno ko yewtere men foore gendi nde heblandu ndu musid mon lamin bagido pular o beltana may kubal ere ndodo yewtere men ha nyalawma paado so jomirado haaji o don dacca hakki kadi no feewi o beltana may kubal yon goni jam Thank you.